joji moji bamtata rendo ko peje moji bamtata rendo ko anniyaji moji bamtata rendo so yimbe dendi do be dendi do be galda peje be gala peje moji be gala anniyaji moji be galda mi joji moji ngodo rendo yarata tan ko ciagal go wawa yarudi yeso ila labadi ko dum wadi de jomirado subhanahu wa ta'ala tagi de rendo innama ade ha gayni adi wadde hakkude mudumen ko ko wite ko gandondiral ta'aruf jokkondiral gandondiral gandondiral yo be gandondir ha be gayni so be gandondiri be jokkondira so be jokkondiri tan be jotondira so be jotondiri be jettondira so be jettondiri be jurmondira so be jurmondiri be munyondira kono so en gondi eden cikkondira boyata be tikkondira so be tikkondiri be gagnondira so be gagnondiri be gaccondira so be gaccondiri jombaaji so be kawri be gagnondira